صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد nañu muñ mbay mi feeru tey dunu fàtte salli rabbi sallu ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad nanu màggal Ababacar mi nu wóolu salli rabbi sallu ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad xalifaay géej gi dambe penku ba soowu ku ko xuus la wala nga wàññeeku te dellu jéggiwul jàmm kaste du gaar ko waay wax
Masyaallah ajaram masyaallah ko gani yana ko gani gafara kono ballen dinan so ko rimiro yimani ko rendo goto so dora haalido haalani ko rendo goto enen min do kala do braya hada hawe an ko non goddo ko non kono non yimbe tan hikku badum doge doge de huude ne wa yimbe ken mun tawer ni be lumbu lumtindira dal jongini kadi hunde de kadi tan no welo ko don tan wona ha temmira ala fa ha gabi kindara tan hunde ko wala programme kala mo ida programme barne hol kon programme jano balle ndien hen kimmo de eden kimmo jabare ko ne pewani fu hokko ndu
eɗen puɗɗo huude puɗɗoɗen honen kewani gayno ɗum e dow jam moy ko wonno ko ha yimɓe jaha ko ɗi jooɗi welani en jiɗɗo joɗoɓe kihiɗe ko hono ɗum ɓuri kam fof ɗuri yimɓe ko joom haaliji en ko joom hammoji en gari ene ketto en ballaɓe kamɓene ko gonga mabɓe galpuji ɓe keewi rewɓe sikkunoɓe ne waɗa e mabɓe kettutoɓe kadi dalleji mumen hunde nde tongueɗo raɓɓiɗi gasa ɗo yeli ɗo ko yeli gasara ko fayi e nagge ko hedde ha e barme ɗum noon ñaago Allah tabaraka wa taala mballodiren moy fof so ari arda ɓerde mum e teyre mum e deƴere mum wona enen ko Allah ko nelaɗo Allah ko Cheikh Tidiane ko khalifa baba kadi si kañum renndi en ɗo sen ji deeƴi wayini alhamdulillahi rabbil alamin ko faale gueɗal Allah ko woni gueɗal keɗan ko yurdi jinnaɓe ɗum noon bisimilla eɗen paye conférence ceerno Habib Sall o wi noon haade men yettindi konngol faade mo o wini ceerno Mouhamadou Sow e ceerno Abdoullahi Gueye bettinare salminama إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا ومن وجهه تكون مثل تبينا ولكن كم لما هذا الوالد وكذا وكل من الوالد وأصلا بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله خاتم النبيين وإمام المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم بندراب عربنا من شان من بلت ميمون كدوم تاني نكو سخلا روكو سخلا نو رنغ الله وانا الله فو سخلا kadi en beltima maro yimɓe ɓe kala tan maro yimɓe ɓe kala tan kono noon sukaɓe ɓe kaali fof yo yummiraɓe mabɓe ɓe no mbat peeja ha nana koɓe kaali ko caggal nde calminde yimɓe ɓe fof noon seeremɓe ɓe beltanimama ɓe programme o no wayni fof en beltima hen en beltima no fewi cukalel ngel dañani duuɓi sappo e joyi so darima ene waajo yummum wona bawmum waajoroɓe ko yummum waajoroɓe nde tawno koɓe kaali ɗo ko fof ene wayno ɓe kalata ko yangeji mon ɗi hen ɓe kalata kono malloɓe kono toñoɓe ko fof ɗum ɓe kalata e mbaɗe feere golliron koɓe kaali ko e terɗe mon koɓe kaali ko gollire ɗum e terɗe mon ɓe gollire koɓe kaali ko e terɗe mon ɓe wa tasimu bi hablillahi jamian wa tasimu billahi gaggene ɗoggol Allah gaggene Allah ko wona ɗum fof ko ɓeccitto sa heewi ɗo dole ɓe min tigge ha Moussa min kaɓɓuma ha tiiɗa min seetanma leydi min namnuma ko ko noon an kaalowone kadi ko noon wonno mbaɗata wadde noon nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam ne haala o wi man hassana fa laysa minna kala e mon jillodirɗo hunde eko waɗata ko jeyata e amin won yaaruɓe maaro ko joom kosam ɓeydi hen ndiyam won yaaruɓe maaro ko joom sokkola ɓeydi hen nebam kono ko wona ɗum tan ko fof man hassana fa laysa minna sa naanni e nder to duuɓe woni ko wona ko bonɓe duuɓe ɓe
ko joɗori ko a jeyaaka e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti Allah noon maraken waɗade gada beño nde tawno ko ɗum ɗo tan wonno hinno ɗannuɓe ɓe e hakkundeɓe ɓe hatta minen wattidiɓe nane ɓe wallahi ko ɗum ɗo tan wonno Allah tan yo Allah hujjiran e ko cukalon konɗo te kadi ko rewɓe nelaɗo Allah sallah sallam o wiyamino so aɗa yeehi gorko dey wonnado aljanna o wi ko so tawi aɗa yeehi debbo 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 dey o wi aljanna min mbaddata e makko kanko nelaɗo Allah sallah sallam o wiyanta aɗa yeehi gorko de o wi ko so aɗa yeehi debbo min mbaddiren mo ɓiile peleɗi ɗiɗi joni noon wadde ko rewɓe mbajorno e dunani kadi koɓe sukaɓe ene wawi taw hay sawi o suwa waɗɗade e dow mabɓe wonani en ko yettere Allah e weltare kadi no feewi fuɗɗuɓe programme o e tawaɓe programme o fof yo Allah hokki en tawede saaha mum wuri diine kadi ala ko famɗi hen koko heewi tan tawno Allah subhanahu wa taala o wi fastabiqul hayrati aynama takunu yati bikumullahu jamian inna allaha ala kulli shay'in qadir ndogone moƴƴere mbadde aduna e moƴƴere kala to moƴƴere woni ndogone toon tawe toon holko tagi ɗum Allah mayɓe no ubba mo noddu ɗum ha yetto mayɓe no wonti kette kette mo noddu ɗum mayɓe mo yimɓe gandar maayi mo noddu ɗum yimɓeɓe fof ma potte boowal gotal holko tagi ɗum inna allah ala kulli shay'in qadir Allah no woni kattanɗo dendagal hunde fof wadde ala ko wawa wonde so wona ko Allah waɗani hunde fof ni won kala ko jiiɗa gandal e neɗɗo hoɗo wi ɗum ɗo mi wawa ɗum hedde neɗɗo ala ko ɗum wedde ko wona martaba nelaɗo Allah sallah alih sallam kala hunde neɗɗo no wawi ɗum wedde kala hunde kadi ne ara kala e saaha e kala e zaman mbaɗe feere jabbodiren kuccena Allah subahanahu wa taala ɗum tan woni alaaɗi ko wona ɗum ko feki ko wona ɗum hay jarnata o yimɓe kucci Allah sukaɓe ɓe ceerno neɗɗo wawaɗo yewrude hono koɓe kaali ko har tampude hoore ma koɓe kaali ko gasi koɓe kaali ko koko gasi haydara heddaki hen nde tawno ko ɗon neɗɗo rewata ha para yawra ɗon hucco e wiide komi wali walla ko ɓuddu walla ko naggam walla ko naggam ma neɗɗo yawta ɗon mbiɗa kalanno ɗum salliginade salliginoɗa laaɓa jagga huuɗo ma taslimu imanihi hatta goɗɗo kadi wi ton naane mi anda ko ɓi hol on o wi wala yarda rida al mahluqina ɗum fof ɓuuri weldude yewtande saɗa ha sobbide hakkude koto moggu wala yarda rida al mahluqina serre koto haalele neɗɗo o acci ɗum mettamo wii fof wat so yiɗi mettamo wii fof wat kaade ko Allah kalta wii fof wat rento noon an kaalo hade ma woɗɗode janngo hono ko kalannoɗa ko peleɗa an kaalo andu kalnade andu kalɗa nde tawno so tawi aɗa haala ha fellini jooɗade hakkude yimɓe sappo walla yimɓe nogas yotta ko kalta ko a yiritaki ɗum janggo sa yirama ɗum janggo fenore so ruttinima kala kalɗo goɗɗo ma wiye kaari en doyino ɗo ablaye ɓe doyino ɗo ɓe kaalino hono kaɗo haala kono ɓe battini wadde ko ɗum ɗo noon an kaalo a heɗataki wadde noon neɗɗo so fuɗɗi moƴƴere walla jabtini moƴƴere woni ɗum ko yettede ɗum woni ɗum yettede ganden kadi annore Allah ene e wuro he woɗo wuro laani won wuro yoho majjugo ene jogii wuro yoho majjugo maraw woɗon wuro wiyete irama zatin ɗuma dambatu lam nuhla misluha fi bilad woni wuro ngo ngannduɗa ala yerum wuro ngo ko ala haaliji itta ko aljanna tafira wuro ngo fewna ha feewi ha ñalawma moɗo feɗoyro reno sabu mawnitinade wuro ngo majjugo ni ene ɗefa waade ɗum nde ko wuro ngo feeñum ɗo so tawi a yi ɓural ngal mbiya ha ko wuro ngo woni ɗo so tawi a yi sandallagal ngal mbiya mataw kadi ko ɓen kadi woni ɗo wadde goppen sandallagal ha laaɓa kuccina Allah kala ko wona Allah kecci kala ko wona Allah nafata ɗum ɗo noon kam ceerno on mbaɗi ɗo ko ngannduɗa ko yontinɓe nelaɗo Allah sallah sallam ɓe tiri cukalon keccon huccino ɗumen e diine islam ɗum ɗo ceerno ala ko ɓuri ɗum wedde ala ko wiyete ɗon so wona yo Allah yoɓon moƴƴere ɗum tan woni alhaali o to banggue waliyade ɓeene cuɓiɗon halifa Babacar Sy alhamdulillah inna awliya illahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun waliyade Allah ɓe de kamɓe ɓe ngala kulol ɓe ngala sunu ɓe ngala kulol ɓe ngala sunu kala mo cuɓiɗa ene waɗɗi noon cuɓaɗa ngannduɗa waliyu Allah ha tina tigi an a suɓino ɗum ɗo ene woni e nder ma almar'u ma almuhabba neɗɗo hasbitte ko mo yiɗi o neɗɗo saɗa hasbe komo jiɗɗa o kasbiteɗa asa yiɗi bopp marle so aɗa hasbete ka kasbetede oɗon kasbitte bopp marle sa yiɗi ɗum oɗon kasbitte sa yiɗi ñalanke goɗɗo oɗon kasbitte kala ko jiɗɗa ko ɗum ɗon kasbitteɗa wadde noon ɓeɗo wiyaɓe
inna awliya illahi la khawfun alayhi wala hum yahzanun so tawi neɗɗo suɓi lewol goto tin yidde nde nani nder ma tin aɗa maayi so yehi ha ɓoyi ndeysan kanko o maaya so yehi ha ɓoyi fof maaya heddo ɗon ko wonno ɗon gila en cuwaɗon wonde wadde ɗum ko yettere Allah nde wadde so tawi neɗɗo wi komi Touba naaɓe walla wi komi Tivaouane naaɓe walla komi Kaolack naaɓe walla komi Madina Jaaɓe naaɓe fof ko gotum tan fof koto nelaɗo Allah sallah sallam goto ala lawol dengol ko wona toon ala fof jogiɓɓe no fayi ko wona aɗa ngaddira e sel nelaɗo Allah sallah alih sallam kono sa ƴeewi ɗum hoto muuse neɗɗo wona nokku ɗum dana hen caɗele hoto dañɗen caɗele sammere wotere sahaɓe mbiyatama a komi sammere nde gadde ɗe a wawi ɗoɗo kadara aran ɗoɗo kadara ko Madina kadi kadi jawol tan waliyade Allah ɓe ko niiɗe mbayi waliyade Allah ɓe ko niiɗe mbayi mission ko annabade gadduno foti waliyade artiri ha emin ganden eɗen mbawi hedde koɓe kenno ko on ko tagi eɗen mbawi hedde ko annabade kenno on ko tagata ɗum eɗen ma hedde ko annabade kenno zaman mo gonɗa o kala ko teɗɗa hen e moƴƴere oɗo mbernoɗo ɗo nder ɗa oɗo mberinoɗo ɗo nder ɗa wadda yettimo ɗoɓe jettuɗo toppure mbasa jasde ha mbiyeɗa ala hen toppure mbasa jasde ha mbiyeɗa an nde ala hen toujours sa yiyam tuumo e mabɓe mbasa waade no ɓeeɗe nelaɗo Allah sallah sallam wiyata abghadu ilallahi hadis biyo abghadu ilallahi ɓe Allah ani holɓen siyabuhu ka siyabil anbiya'i wa amaluhu amalul jabberin jiya Abdoulaye Dieng waɗi laafayal mangal en waɗi wuroyal mangal mbiya woɗo kay maro togro Allah ummi so tawi a yurmima tawimomo teeyi tawa omo waɗa bone sa tawi omo yewrude yimɓe woɓɓe o woppa diine ceerno yo yimɓe mbeno waade noon wona joɗɗo e guiri yimɓeɓe taw ko gollata koyene tufni nder ɗum ɗo yo yimɓeɓe toppiro ko juulere ko eɓe horte ko fof ɗaɓɓere ko moƴƴude yo Allah waɗi en moƴƴude ganden kadi qur'ana kala ko daña hen yettere Allah mbeɗa wasimuno onon jannginoɓe almuɓe ɓe mbaɗe feere haade mbawa fatiha ha moƴƴa ɓe jangguiɗo fatihaji moƴƴi mbaɗon feere haade mbawa ɗum ho Allah ha moƴƴa ɓe janggi fof no moƴƴi mbaɗon feere ɓe mbawa lasmaul husna ene moƴƴi mbaɗon feere ɓe mbawa ayatul kursi ene moƴƴi mbaɗon feere ɓe mbawa yasin wal qur'anil hakim ene moƴƴi hay soɓe kaaɗi ɗo ɓe dañi gandal nde tawno nelaɗo Allah sallah sallam ko ballig anni walaw bi aya jettinne tan hay soko aya goto fasalu ahlu zikri in kuntum la ta'lamun jet onon ganduɗa so tawi anda namdo anduɓe ceerno so tawi anda hormone jiri namdo anduɓe te neɗɗo forani jogade haaju ko wona haaju Allah forani jogade haaju ko wona haaju nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam Umar bin Haddad قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى من كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله من كان هجرته الدنيا يصيبها من كان هجرته امرأة ينكحها إن الله صلى الله عليه وسلم وي قال كن غني دا أني فدوم من غني راي أني قال كن غني دا أني من غني راي أي ستري أكثرني أبو جهارون إنجي يرم بي أرم en mbiya yimɓe wona yimɓe ko jiɗi yaade Amérique wona yimɓe fede ko won feranɓe ɗum ay ɓen jeeyi toon ɓe garti ay won yaaɓe toon ɓe garti ay won feranɓe kadi rewɓe wona yimɓe fof jiɗi rewɓe ladde ay won yaaɓe ɗum gasi toon rewɓe ladde kadi garti ay man kaano hijratu dunya yusibuha man kaano hijratu imra'atin yankuha ko tawi a ferni debbo ndesa ɗum ko tawi ko ɗum yiinoyɗa ko tawi a ferani diina Allah o kadi gadda diina o ɗum wadde moni fof ko ferani ko ɗum woni ko heɓata te nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi addinu nasiha sahabaɓe mbimo ɗum ñaali men ya rasulullah ɗum ñaali men holno diine woni nasiha wa qala lillahi woni kitabihi woni rasulihi woni ummatul muslimin sernaɓe fof toujours ɓe mbi addinu nasiha holno woni nasiha kalda Allah kala ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haali a haaldi Allah haali deftere Allah a haali ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haali a haali haala nelaɗo Allah kala bennangal waliyaɓe ko taani wadde so neɗɗo wi no yedda wali ummatul muslimin ɗo kam haaldi haala nelaɗo a haali haala Allah ummatul muslimin holɓe koɗo kamɓe ani babkaren kono neɗɗo kala wali no ƴettuɗa kono wi tan kaari jeehi gaɗi jeehi ɓe garti jeehi arti waɗa feere ha ganda huskusi e nder ko jaanuɗa fof kono jaha nokku gartar nanda ko mbiyan anda mbiyan anda ɗum hor neɗɗo jabonde huywere hono neɗɗo jab wonde huywere to huywere fof ko huywere islam ɓuuri jasde nde tawno
nde tawno ala ko nanata ala ko jaɓata kala ko nani o jaɓi kala ko nani so nani goɗɗum kadi nata wona gonga ɗum woni hiwere islam ɗum woni Allah dambini ɗum kadi Allah hokki en kala zamanu ne jogii heɓɓittoɓe zamanu kala zamanu ne jogii heɓɓittoɓe zamanu wonani en yettere Allah en beltima kadi no feewi ko maro ko lemsirten kono sukaɓe ceerno ɓe timmini sukaɓe koɓe kaali ko goɗɗum haaltako ɗo kala ko neɗɗo haali so wona ko maro tan ha weddo hen mi anda ko gawɓe warano walla goɗɗum kono sukaɓe ceerno ɓe timmini ɗum beltanimon yo Allah yoɓon moƴƴere on jarama yalla yo majjere moy fof a rekki ɗum jippaɗogal mum fa tabarakallah ngol jumal ko jumal ceerno Mouhamadou Soy nanuno ɗum e faye almude arannaɗe ene jettoro ɗum galle ceerno Hamdou Rabbi wadde fa tabarakallah kanko kadi yewteten ha joni bisimilla kettuɗen ketɗen no feewi noon kettuɗen alhamdulillahi rabbil alamin bandiraɓe julɓe on calminaɓe on jettama on duwanama on ñagama duwaw on ñaganama Allah moƴƴere eko gonden dow muɗum ko eɗen ñaago yo Allah rokku en tawede o saaha mo wuuri taw kadi eɗen ɓeyde Allah en ustaki alhamdulillahi rabbil alamin ɗo ñalawma ne kadi yante e ñalawmaji meɗen ɓenninoɗi alhamdulillahi rabbil alamin ko casol ngol poɗɗa remde sa tawi ɓiye ina dari ina rema e ngol casol e ñagantoɗa ɗum Allah ko cellal e balɗe juɗɗe nde Allah timminta fandale muɗum Allah timmina anniyaji mumen foof sukaɓe ɓeeɗo mbawɗen wiide ala ko mbawɗen haalde hande so wona duwanade ɓe alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Abdoulaye haali sukaɓe ɓe koɓe kaali ko so tawi kay en nani laaɓani ene noddu meɗen ha en nani noɓe ɗurini ko ɗum ɗo woni sariya kadi ko ɗo tan woni damal nde ɓenna e ko heddi hadema faade e Babacara Sy hadema faade e Alhaji Malick Sy kono noon ha jettoɗa Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ko ma ɗo ɗigga ha ɗigga nde mbawa ɗumnude to faaɗa to alhamdulillahi rabbil alamin noon kala daraniɗoma e guesa ma ɗumereman ma on a yettata Allah jetta ɗum nde tawno neeɓi sukaɓe koko waɗi e goore jinnaɓe fof ɗono kanko Seydil Hadji Malick o wi la talbimanna ala sibyani en burubu wa darbu yafna wa yabqa al ilmu wal adabu inna al ghasula idha
innal ghasla iza aqarta asdadat walan salina iza qawwamta wal ghasbu o suka tawi in fiire yo neho an yummum cugalel ngel walla bamum cugalel ngel oro suna ma won hen horo mettere ma won hen nde tawno ɓakke mahere ko gila ko ge kecce joni noon anen goto meɗen fof ɗe gandi koye meɗen hande o wonɗo tolniɗen ene famɗi e meɗen dariɗo hadde ɓiyum ha ɓiɗɗo o wona e nder leydi no yiɗirani e ɗum noon sa dari a yii firga goto ummima darima ina hetanma e ɗon ɓen a yettat ɗumen koɓe gone dow muɗum koko yo Allah wallu yo Allah ɓeydu moƴƴere nde e sikki ala hande o cukalel ɓeyɗo koɓe kaaliɗo henne ko minde koɓe almudo kono won hen ko hayso won hen ko ganduɓe ne won hen koɓe wawa darade nunoɓe dar yimɓe haala koɓe kaaliɗo henne ko hande ene tiiɗi saabu ko damal udditare ko damal diyeji ko damal faade Allah e ɗum noon so tawi jomumen garemaɗa a rende mumen nde ɗo ne jonde taw ko yimɓe ɓe ganduɗa ko ngalɗo damal naatiri ɓeɗo ne waɗi hoolare ɓakkere mahere ko gilani woni heccere sa yi hande ko way hen accabujum fof wawa hay faariya wawa hay ɓuuro Allah e kamɓe ɓeyɗo ɓe wawi faariya mbawi ɓuuro Allah ɓe mbawi ko yaɗon he e mbuyi fof tawi adlillahi ha joni ɓe ñagante Allah ko yo Allah ɓeydi ɗum noon dariɓe mahande en ɗumɓe eɗen jetta Allah eɗen jetta ɓe eɗen duwonoɓe ko heddi ko neɗɗo diine hoto hay goto ɓuuri hen goɗɗo gandal diine ɗi fof ɓay tan koto Allah heddi ko ɗo welma natirɗa ɗo ko ɗa welma natirɗa ɗon kono hande o tellortoɗo gokuyel e tellortoɗo ga henne huno ko ngabba walla soɗo woɗere ɗo walla soɗo desa ɗo telluɗa koye maayo heere jarata tawde kay ko yareede nawmata koye maayo heere jarata ɓe juuɗe enen juulɓe goto meɗen fof yo faam kala damal ngal mbawɗa natirde en tant que a wiyani ka karite a wiyani ka goɗɗum e goɗɗum oto Allah tan paaɗa e ɗum noon so tawi jomumen naatiri ngal ɗo ene damal ko jettante Allah ñagane Allah yo Allah ɓeydu moƴƴere Seydi Khalifa Babacar on ko liggani Cheikh Tidiane ko liggani diine o ko neɗɗo wawa haalde haala ɗum wawa gaside ɗum ewa a andat tan oɗo ene kam mbiyata ko moƴƴo ɗum diwi namdal mbiyata ko moƴƴo walla holno wayi o wayi tan kono jiiruɗen mo ni Seydi Babacar so tawi ko ala ko dari so wona ko fela bamakko yaɓɓuno ngo bamakko ɗo yaɓɓuno ɗo ko ɗum Cheikh Tidiane yaɓɓuno ɗum Cheikh Oumar yaɓɓuno ɗo ha yetti Cheikh Tidiane ha yetti Rasul sallallahu alaihi wa sallam e mbiyata on ko moƴƴo ɗum wona namdal e kala mo Allah walli andi ɓe a andi ko ɓe woni ɓe muɗum ko a yiɗi ɗum a jaggi ɗum yenene faaɗa tan koto Allah ñagoɗa Allah yo Allah yettine dow jaam mo Allah rokkino yewi ha yetti yo famɗude jeeƴali yo continue tan mi jaggi hande ɓe woppi janggo walla mi jaggi ɗon hande mi ustima janggo jarani kala hen ɗo jaggirɗa andi ko ɗon jagguɗa ɓe paya yeeso gonɗo caggal ma oɗo noon so tawi mi yiɗi adde walla ɗum no yittiri mballa ɗum no yittiri imma haalanede imma tindinede imma hay waɗanede théâtre jomum no yaari won darinoɓe ɗo ene ɗum wadde hay théâtre uji mbiyatama yimɓe ɓe paam holko holɗo aduno yara mbaɗa hen jewte islam mbaɗa hen foof e ɗum so tawi Allah wallima anene a jaama e ɓeɗon yimɓe ɓeɗo sukaɓe hande jaama e ɓeɗon yimɓe ñagante Allah ko yo Allah yoɓ moƴƴere e min mbawa junnade hen illa ko yettude Allah e yettande wuuro ngo Allah sabu kala nde yehi ha ɗeso faynade yehi ha ɗeso yewde woda ɓe Allah addi kadi darto kañumen ne kadi ɓurduho ko ɗesno deccude ko kañumen ne continue e golle e ɗum noon ñagete ko yo Allah jokku ɗum yo Allah ɓeydu ɗum oɗon ka andi hen noon on ka andi hen jinnaɓe ɓe ko moƴƴuɓe
mbelude ɗumiɗen ɗo alhamdulillahi rabbil alamina ko so tawi ko mbeɗu alhaji hamdou rabbi ko yiyata goɗɗo so wona alhaji malik kadi jokkorgal makko ko Babacar Sy kono kañum woni alhaji malik en ko noon yaari ha ilata e ɗum noon julɓe ñagoto Allah tan ko yo Allah hawrini ɓerɗe mumen goto fof anda ko kañum woni goɗɗo o goto fof anda ko kañum woni goɗɗo o finde muɗum kadi wona gonga e ɗum no ceerno Abdoulaye wirni so aɗa feñin ɗo ne moƴƴerata ko fe ko woni nder ko wona ɗum woni toon joni goto fof so dañi yo tinno e moƴƴere feeñde muɗum ndeta ko ɗum woni nder muɗum neɗɗo noon a wawa hay goto tinno ɓernde a heɓana ɗum comme no kuccirta e telle kuccira en goto fof ma andu holko woni e muɗum eyi kono noon dumtide fof wonko sikkete e muɗum ko sikkete ko noon yo Allah wasa tabitinde ko moƴƴani ko moƴƴi ko Allah tabitinde ɗum ha wona gonga enen en jettante Allah wuuro ngo yettante Allah tan sabu no mbimi kala mbi ha ɗisi fayinade ɗisi seɗɗirade woɗaɓe Allah di daro e ɗum noon ñagate ko yo Allah ɓeydu yo Allah rokken kadi tawede o saaha mo wuuri tawede ɓeyde Allah en ustaki e jaafoɗo mi totta joom golle ɗe jokko golle muɗum assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum أيها الجماعة المسلمين والمسلمات ونقول لكم مرحبا بكم أهلا وسهلا بحضوركم في هذه دعوات الله ورسوله من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل الله فلا هادي له الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان ونصر يا أستاذنا أبا بكر نبسنا منك علما وفهما وأدبا جزاك الله خيرا ونصر على واد الدين الكرام أنا حوافة بنت عبد الله داود فار تلميذ مدرسة المرشدين والمرشدات في قرية أرمسان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وويل جاهل لدينه راغب في قبر حاسب وقبر سهم قدر من أمري وقبر سهم يوسف بن جاهل نرى صلى الله عليه وسلم جرب الموجود دين بسمه تبرم فتن Mundura asam gandaru, hejiraman, mundura asam majamu. Sidi Abu Bakar Ibn Ken Muhammad Kaluhu Ada musyidin dan musyidat dan man yaqiya min hadis amru muqaddasa awal matun al-alamin أنواع نعمة الله على العالمين والمحب النعم أتقدر إنك من مدكان ضمان تكرشن هذا نفسي خلق يا شرشان فلفت مدى المشهدين المشهدات الله تكشرن هذا تفهمين شبك بيبك بعد الدنيا دنيا من عذاب جهدا يتواب المصدر صدق الأمان بعد الدنيا من عذاب جهدا يتواب
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا مستمعين الكرام، السلام عليكم أيها الجماعة المسلمين والمسلمات، ونقول لكم مرحبا بكم، أهلا وسهلا في حضوركم في هذه الدعوات بالله ورسوله. من يهد الله فهو المهتدي، من يضلل الله فلا هادي له. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، ونشكر يا أستاذنا أبا كريم لبسنا منك علما وفهما وأدبا، جزاك الله خيرا. ونشكر على والدي الكرام، أنا أشير بنت أبوجي تلميذ مدرسة المرشدين والمرشدات في قرية أنصار. وويل للجاهل لدينه غافل في قبره حاسد، وكمر شهير كبير من علمه، وكمر كبير مشير من جاهل. يلبي نجر دين من بنسرير هيد ويداسك من ميراث بغندرو هيد ويدامو سبي ميراث بمجرم. ما شاء الله سيدي جي يالله يما جاري سيد الحبيب أبابكر سي بندرابي كيرلون نون دوكندرن حكيلاجي calmini bandiraɓe fof en yorima bandiraɓe fof caggal yettude Allah e juulde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, weltanade Allah e weltanade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, e weltanade mana almami juma o, almami ratib o, e weltanade chef de village o, e weltanade mawɓe men khilifaɓe wonɓe ɗo ɓe, e weltanade mana hono ceernaje baɗɗo ngal ɗo gueɗal o ceerno Halidu Ñang, konko e wondiɓe makko, konko e sukaɓe ɓe Allah suɓi, ɓe nelaɗo suɓi, cuɓi Allah, cuɓi nelaɗo Allah, ɓe Allah wela, beela Allah, beela nelaɗo Allah, nela Allah wela ɗumen, nelaɗo Allah wela ɗumen, o wela ɗumen belamo gutti beela ko gone dow mum ko. En beltino o ñalawma, en beltima e ɗum, eɗen ñaago kadi yo Allah yomma moƴƴere sukaɓe jaɓɓe jangude ɓe, yo Allah yoɓɓe moƴƴere jinnaɓe jaɓɓe janginanede ɓe, yo Allah yoɓɓe moƴƴere jangde ene daño e gueɗe tati, jangde ene daño e gueɗe tati.
janguɗo jiɗɗo janginde jangude jiɗɗo janginde janguɗo baawɗo jiɗɗo janginde janginanteeɗo jiɗɗo janginanede jango jiɗɗo jangude jangde ne waawi dañeede ɗo so jangde ronkama ɗon barke ene waawi dañeede ɗon so janguɗo yiɗa janginde jangino yiɗa janginde janginanteeɗo yiɗa janginanede jango yiɗa jangude ɗo ko majjere laatoɗo joni noon sukaɓe kaali ɓe mbi wa waylun lil jahilin وويل للجاهل للدين غافل في قبره حاشر وكم يرى صغير يكبر من علمه وكم يرى كبير يشتر من جهله aɗa andi wona arduɓe ɓe fof nandata ko haalete aɗa andi wona arduɓe ɗo ɓe fof nandata ko haalete ko won hen mbayiɗa ko haalte ko ni woni hen mbayi koko haalte ko ni woni hen mbayiɗeno ko haalte ko woni hen mbayi kono ko haalte ɓe ko ni woni hen mbayiɗeno ko haalte ko ni kono mbaalu wayi e tele ni woni hen ko haalte ko wayi ɗumena kono mbaalu wayi e tele ni huccidde mbaalu e télé tagaani ɗum anndude macce joué o huccidde mbaalu e télé tagaani ɗum anndude kaaloo ɗon on huccidde mbaalu e télé tagaani ɗum anndude fodde ko haaletee ko kañum darol tan ene fiya rakka ɗum ene ƴeewa télé ɗe so rakka gasi faata nder galle ben surtout wonko taggi noon neɗɗo ene waawno waɗeede gallaaji wiye jis walla wiye mbi walla wiye ari sa jibinaama a waɗaani noppi ma payaani dow a waɗaani fesere a waɗaani gallaɗi a waɗaani sukundi leeɗi a wiyaani mbu a wiyaani mba a wiyaani ha a hijaani anndu ka neɗɗo waɗ hoore ma mana nando neɗɗo ɗo gonɗen ɗum gooto men fof mbaggo jogino so humaani so yiili yimɓe yiitoyta holko waɗi noon koko waɗa e daabako waɗaaka e neɗɗo ko waɗa e neɗɗo ko haalana neɗɗo waɗaaka e daaba sa luɓu yimɓe ɓe ko waɗanoo e daabande woni daabande ngattuɗaa ɗum e neɗɗo ngattuɗaa neɗɗagal ma ngal nafronɗaa haa ngonaa neɗɗo ngal nattaa wonde neɗɗo ngontaa daaba daaba ooro joftoɗo jeyanooɗo ɓuri neɗɗo dawo mo ngannduɗaa tawa anndaa ko tagiranooɓe dow muɗum o on daba ɗum ɗum gaddiranooɗo yo rew Allah addiraa yo rew Allah ɗofto nalaaɗo sallllahu alayhi wa sallam te en nganndi so tawii yimɓe ɓee fof maayi haa laaɓi bamɗi boyi denndaagal ɗeen geɗe fof kumpitoraaɓe ngontata ko leydi ɗe ummittaako ɗe geɗe ummittaako njahataa aljanna njahataa jeengol neɗɗo noon ko kañum woni ñaaweteeɗo woni naamditteeɗo wonde ko o neɗɗo foti nahaade e nahal neɗɗo waɗa neɗɗo wonde neɗɗo ko anndude ko neɗɗo annda ko Allah ko Allah ko joomum an ka maccuɗo mbaɗa ko woni hakkunde maccuɗo e joomiraaɗo ko ɗum ɗon nganndaa ɗum woni honno ko ɓeeɗo sukaaɓe mbaɗa so tawii a arii a ummima galle mooɗon a ɓoornima comci ma a ɓoftima haa a laaɓi arii a barii fasiraaɓe ma aɗa huccire haalooɓe kaalata ko Allah wi nara Allah sallllahu alayhi wa sallam sa yehii sa namdama yahaw aɗa waawi haaltude ko haalanoo ko hay sa waawa haaltude ko haalanoo ko kon yaaraw kam annene wonko mbawɗa nande ko haalanoo ko ha mbaɗa nattiraade kono min wonko nanmi toon mi waawa ɗum nantinde mi waawa ɗum jokkidde mi annda ko haalanoo wonko ni golle de haalama ɗon tan katta hen walla mbiyaɓe kaali koɓe mbela kono a waawa an de haalde ko haalanoo ko walla sa yehii a wi aɗa haalana goɗɗo ko haalanoo ko kaltata wona no wiyani ni ɓeyda majjinde ɗum te sonno jooni ko haɗa wonnoo ɗo tan mbaɗɗen toon ɗuwa e galle gooto men fof ma heɗo ƴettoode de heɗo duko ngo ande waɗi probléme ko so yii so dantanimama ceerno ɗum woni suura sonno ko duko wonnoo ɗum galle gooto yii bafi ɗum so arti ko saggantama hen haalma gila haa zedde ɓurto ɓeyde ko alaano hen haa
kono so tawi a wiyama qul hu allahu ya jannguɗo waate janngo ɓaawa janngo haa ɓoye janngino haa ɓo yaha wiya ko noon ɓuran ka yaaba o so tawi a wiyama ɗo ya reftono gorko ma tawima ceerno a haala aɗa weɗa hen gonɗi aɗa marimi ɗalen kecce ɗalen kecce te ala ko mbawɗa wonduno jomiraɓe ho ha peesa wona a peesi so wona wooda ko mbawɗa ay aljanna mo jiiɗa ɗo o mangaro kanni manga kaalis tufede kanni tufede kaalis caali ɓuɓɓi aljanna ɗum ɗon foftere alami difi alami saggini kala ko cohluɗa tawon ɗon ɗum ɗon heɓa kay ni kecce ɓale tilkal jannatu lati uristumo ha bima kuntum ta'lamun bima kuntum ta'malun aljanna keɓirta ɗum tan ko wona ñeende e tampere donc mi wasa jurnade toon ɗum ɗon ko ceerno o jeyi ɗum tan ko yidde haalde tan alhamdulillahi rabbil alamina min beltima ha ala kulli haalin ko jeyɗa a fotata noddede hen minen min patta ɗo hamin nodde komin almuɓe tan ha ɓiyamo saati ha dargata o yo Allah waɗɗin almuɓe tan somin keeɓi wonde almuɓe tan ceernagal ngal sohlani ceerno ko Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu gueɗiɗi fof almuɗo min ko almudagal ngal tan min sohli ɗum woni komin mbaddata ebo hunde noon so tawi rendi tan ma wotto fatawarkalla yimɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe gona soldetede hunde nde minen komin soldetede islam kala goɗɗum ko wona ɗum min moyani hen donc noon tinno ɗon so tawi hunde waɗi ɓen ngala ko wona ɗum ɗum ay ɗiɗo ñalawmaji wonɓe ɗi padano ha heewi ko wona ɗum ma woɓɓe yeeɓa so wiyama ko wona ɗum fof ko wawa wonde ɗum wona so tawi yimɓe ɓe darnima tinnoɗen e yidde wallude koye men koɗo billenen koye men ko wallata en neɗɗo o willat ko wallata ɗum par ce que ɗum ɗo ko sukaɓe men tokos ɓe goni ɗo ni no sukaɓe ɓe mbaɗi ni ko heccinoɓe ko so tawi wonno ni tan ma waɗɗo ko hande wona ɗon jaraten neɗɗo kadi hersat namdade diine muɗum a hersani hollude docteur ñawo ma fara hersat arde namdoɗa diine ma sa kalma hoore mum musi kala probléme mo ganduɗa sa itti docteur ɗesɗiɗa ɗum ha fama so tawi noon diine ma kadi won ronko yettade ceerno namdoɗa ɗum ko wonɗo ko fof ko namdede neɗɗo so wona an wonmo namdaki ɓe calaki namdede ɓe gañaki namdede yetto namdoɗa diine ma holno wayi wonde mawɗo hatta yaade janggoyde enen worɓe ɓe kadi ɗaccen cakanade jangguino bandi ko almude tan wona ko almude jangguino bandi koɓe ndiwata ko no wiyete min am ɗum tawani mi toñani hay goto kulmi ko Allah ay to tiwa wontu toon ɓuuri dan to min jopodirte min jaada ha Sellibi min jaada ha Mboro min jaada ha Thiès min battido yaltude dara hal fayimtumam la en paami walla en paamani tinnoɗen hoto jaɓoɗen diine o so tawi a wiyama langue officiel hal fahimtum la langue officiel e aduna o langue officiel lakar o ko Qur'anul Karim sa wiyama hol gendi ko Qur'an tan woni gendi français wawa wonde gendi langue française non mbimi portugais anglais français espagnol grèce fof ko les kalimatullahi al ulwe wa kalimatul ladzina kafaru sufle c'est tout point ɗiɗo fof ko les faɗo goni ko haala Allah ka bala woni dow par ce que ko Allah woni président Allah haala mum kañum wonata langue officiel Allah haalata to palais to ko Qur'ana palais to woni to Allah woni to ɗum Allah haalata toon ko ɗum woni langue officiel wadde mbaɗen feere mbawen fatiha bismillahir rahmanir rahim gaccen simillahi arahmani arahim alhamdulillahi rabbil alamin gaccen alhamdu lillahi rabbil alamin arrahmanir rahim gaccen arahmani arahim maliki yawmiddin gaccen maliki yawmiddin iyyaka na'budu gaccen iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu gaccen wa iyyaka nasta'inu ihdinas sirata gaccen inna sirati almustaqima gaccen almustaqima siratal ladzina an'amta alayhim gaccen al'amta alayhim ghayril maghdubi gaccen hayrul maghdubi alayhim wala dalin amin gaccen ɗum ɗon ala wona noon so tawi ko wirdu mbatta sellani so tawi a juulat sellani koy mi wasa junnade on banggue e alhamdulillahi rabbil alamin da'ira Seydi Aboubacar Sy radiyallahu ta'ala anhu ñongi len dinno yu
ñu ngi leen di dëll njukkat fa tabaarkalla alhamdulillahi rabbil alamin kontaan nañu ci bis bii ni waaw ci lammi la koo xamante ni mooy xalifa kër gi mooy Seydi Aboubacar Sy mu Alhaji Mansour moo nekk ci xilaaf gi léegi alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi ñaan yàlla suñu borom ñu yëg ko lépp bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabihi boo amee nag loo xamante ni ñàkk a ñëpp ko bokk siggi saggali la war ay alhamdulillah so tawi wonko dañƴa ko ganduɗa guiƴi en fof enen jinno ɗum dañde tinnoɗa yonnu ɗum jonne ɗum alhamdulillahi rabbil alamin o kikiɗe ko takkusan joɗɗo mo ganduɗa ala ko ɓeni ɗum monɗo entiére ene yeeɓa on tinnoɗe kadi courage neɗɗo woro hersir ko ganduɗa ko ɗum ɗo janggo naati royta aljanna e eɗen jinno jubbude Seydi Aboubacar Sy seeɗa tan e gueɗe makko kono noon ta on ɗesipade ceernajo o koko enen fadi ɗum tan tagui minen jiiɗi wiide on yon gandu gueɗel gotel tan jinmi wiide on seɗon jiiɗi famde tan ƴeeweno maayo ngo lapporini maayo aram ngo on jinogo lapporini ha gokoyel ko tufde bantinŋeewi ko tufde ha tufde sara galle Harouna jinden ɗo nden tufde no wiyete tufde sarɓe ko tufde juma ko tufde Samba Sar Mamoudou en ɗo cangel salli ko tufde kadi gueɗa sar piwo wonɗo tufde abde korɓal en kadi ko tufde sa ɓenni tufde nan sara galle Djibo Wuddo en ɗo tufde Sinthi on ko tufde sa ɓenni yeeso ɗo machine o wonata ɗo tufde nan ɗon ko tufde sa woɗere eyyi sa ɓenni yeeso kadi tufde mande nan to nden kadi ko tufde sa yeehi ngabba so tawi jambajo suddama ɓe paari toon ɓe guppoyta ko tufde ɗeɗo foof ɗe gonirani ustude aram ɗe gonirani yimɓeɓe beldani ala kono so tawi kanje foof wonno tufde wotere ko ɗo guppanoɗen a heeli panam a heeli suwoyam a yaɓɓi ɗo a yaɓɓiti ɗo ko ɗo guppanno ma ɓe ƴeŋde ɓe jola mais kono no ko tufde ɗe fof koɗe keewi ko ɗe keewiri ko wallude wuuro ngo enen fof ɓuftuɗen heure goto ƴeŋen heure goto kawren ɗo eɗen jewta te enen fof ne gaten conférence won ɓuftiɓe to te ta on tardani enen fof kawriɗen ɗo koye maayo heten ɓuftude ɗen hal fayimtumom la donc ko ni l'islam o wayi Cheikh Ibrahima Niass tufde gokoyel Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu tufde bantinŋeewi ha Madina Gounass tufde galle sarɓe ha halwar galle Cheikh Oumar radiallahu taala anhu tufgel jama hal fayimtum la saabi canaba en fa tabarakallah tufde wonde yeeso muɗum de saabi qadir kadi ko noon fof koye ma heeɓe ƴogata fof koye ma heeɓe ɓuftoto te kadi koye nder wuuro he paati te kadi kala hen ƴogɗo londum sa yeehi toon a yarat ɗam jarata toon ɗam jarta galle maɗam ko même wadde diina o ko goto amin belti hen kaddi beltoro amin mbiya on kadi so tawi neɗɗo o ayi so tawi a haalnama Seydi Aboubacar Sy radiallahu taala anhu so tawi ka joom haqqille luggo a haalnama Cheikh Baye Niass sa ƴeewimo andi holno wayata pawaɗa pawaɗo daroggal gongal ɗo ngal yaltinta ko gonɗo e ngala daroggal o ko kanko tan woni ɗo a tawat ko goto sa haalnama Cheikh Ibrahima Niass a haalnama Seydi Malick kono ko malaykaji gartirta keesu mum ubbi e baqiye Tiwawon nan Tiwawon keeso o arti ha Tiwawon dañino tawaji goto ko koreji Abdoul Aziz Mbaye en one gorki masallah Mbaye jiidi o dutti ari wirnede kono Seydi Malick guila e gurdam ne wiyannoɓe son gari ha ɗo teyloɗe ɗo hoto birnate ɗo ko gueɗal e gueɗal wirnaɓeɓe ɓe birni ɗo ɗum ɓe piiɗon pikku ɓe kawri ɗon kees o dow to ene waɗi kiri ɓe tawi kees o ene winda Sidi Ahmad mayinoɗo to o ndeke ko on artiraga ha joni hay goto nda artiri ɓe o woni Afou Babacar radiallahu taala anhu ƴeew o ne yaari duuɓi jeetati o haali Sidi Babacar te Sidi Babacar nan yaari duuɓi 5 Seydi Malick yiiɗa ko tunɓi o wi Alaji Demba Hawa o wi mana yenna e Alaji Seydou Nour o wi Mame Rawana Ngom Faleci Pal on won joɗiɗo Pal Mame Rawana Ngom gorko yayor khilafaji Mame Rawana Ngom maysa mam o wi ɓe naate halwa min Alaji Malick mi fuɗɗi mawnude ala wona ronkudemo kay kono wonɗo tolnoto wonɓe teddinirta ɗum waɗi Seydi Demba Haba ko ɓoyɗo e Alaji Malick koko hoolimo Alaji Malick wiyanno Alaji Demba Haba ko tokara holko tagi ɗum Alaji Malick wiyete ko Demba
o innira ko taani ko setu Demba Bonno ɗum tan ceerno haadi ene waya ene yima ɗon moye way Seydi Malick ha Alhaji Malick ko taani ko innira bamum Mam Ousmane Alhaji Malick kadi ko cubballo piyo sakit janan ɗon ɗum ala werante subalɓe gaye woni Seydi Malick ko cubballo piyoɓe sakit wellotoɓe mbaalaji jaggoɓe cide jagga gicci koye ɓe o wonmi hal fayimtumam la joni noon o yamiri ɓen yo naaɗ halwa ɓen naari halwa subaka ari Alhaji Saynour wimo hanki mi nani rangude ummori kam dow asman kono ɓe mbi kam ko khalifa Alhaji Malick Aboubacar khalifa Aboubacar Alhaji Saynour adi yaltude wi ko ɗum nanmi Mam Rawane Ngom ari o wi hanki min mi nani erago dow asman kono ɓe mbi tan ko khalifa Aboubacar minal alimul arwahi ila Tiwawon min ko ɗum tan nanmi Alhaji Demba Hawa nde yalti wimo ko ɗum kadi nani ko khalifa Aboubacar Alhaji Malick wiɓe joni hoto khalifa Aboubacar ɓe mbi min ganda Alhaji Malick wi mon gandu woni kanko Sin Babacar yumma ko jibinimo nde yumma ko jibinimo yeehi ha o dañi hedde duuɓi 5 Seydi Malick yaade Alhaji Saynour e Mam Rawane Ngom Paal ɓe jaadi ha ville Ndar ɗo dande gueƴ ɗo nangue ene mura Seydi Malick wi ɓe ƴeewe nangue ɓe coyni nangue ɓe jii hen way kono neɗɗo ene woni puccu omo doga e nder nangue he doggol ngol ganda a wawa yiide yeru muɗum ɓe mbi aha gorki wonko dillata e nangue hedde o wi ƴeewe no moƴƴi ɓe ƴeewi ɓe mbi wonko dillata hen o wi ƴeewe no moƴƴi ɓe ƴeewi ha juuri ɗum adna ɓe image Sin Babacar face à face Sin Babacar heɓiri Alhaji Malick wiɓe yella guitan sen bopp onon jeena koye mon ɓe mbiye Alhaji Malick wi ko ni o way janggo e windere nde ko kanko woni de mo Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ɗo janggo so wonnama présentation gueɗe Cheikh Tidiane yimɓe keptintamo alay saago o jippo ga te so jippima o jipporo koye Saydou Cheikh Oumar radiallahu taala anhu o jipporo koye gueɗal Cheikh Oumar radiallahu taala anhu ɗum waɗi o wi min Sin Babacar omo haala o wi somi joɗɗo Tiwawon mi jooɗo mbeɗa jooɗi Tiwawon lewruya ha heɓa nogas e jeeɗiɗi no wayi niɓɓide ni o wi mettellu ene ngabbay kaaba he min Babacar mi wawa filtinde mettellu ngu o wi mi wondi mi waati hay almudo goto walta ɗo mi acca lawol tijjani ngol par ce que mami aduna min mi wawa renda haydara ɗum waɗi nde ceerno Hamdou radiallahu taala anhu adi arde Tiwawon o yiyani Sin Babacar on saaha Sin Babacar sa yima ñagata ko duwaw hay goto ñagata komo duwaw a yiyatmo tan mbaɗa ni haaju ma feewi gasi Sin Babacar hay goto mbay rokkam duwaw mukk nde yano ha wuli nde a yettora ko mo ko ni tan mbatta sa yimo so yima so yiyanima sa yima o yima point surtout haaju ma humtima ceerno Hamdou radiallahu taala anhu o wi min Sin Babacar holli kam hayno ma iɗi wurtirta omo haali mbeɗa heeɗi o wi mbay holli kam hayno ma iɗi wurtirta min piyoyno ko tuufeje less wuuro tuufeje min piyoyno min piyi ha paari min garti o ƴeewimi ha juuti o wi ko ɓi ceerno Mamadou Khalid o ɓe mbimi eyyi o wi hoto sari bokke won ɓe mbi omon o wi jimine kam innal ma nahila min jimi innal ma nahila o feeɗi kala ka o fawe dande he o hucciti funnague andata beele omo fofani ha paari o duñi alluwal gotal nanɗo alluwal ngal ko peetal ngal o windirta ceerno Baba ngal wattinde o windirta o duñi ngal yeeso o wi kala ko wona mbay ko kecce o wi so tawi ko ma bindani wona ɗum ko kecce o wi min komi saah lowanoɗomo barsaka so woppanomo rufat o wi kono mbay loweyam ko ala yam komi yejjita hayla yommi dina o wi mi wondi mi wati Sin Babacar holli kam hayno ma iɗi wurtirta par ce que Sin Babacar nde sokhna Rokhaya Ndiaye rutti taw ko wonɗo yaano o arti ɓe mbimo mbay jab Allah noon jinnaɗo wurtima joni joni o wi ala min mi wona mo yummum mayata caggal muɗum ɓe mbi min pamani o wi min mo wona mo mayde yummum bettata ɗum mayde nenam bettata kam ɓe mbima jinnaɗo wurtima caggal ma de o wi ala ma Allah yewti rugo o hamin kalda komin poti ko haaldude o haalnami ko foti ko haaldude nde fuɗɗo mayde nde o arti o wi yo gaddamo ñorgo ɓe gaddimo ñorgo o wifirmo ñorgo ngo lawol gotol yimmiraɗo ummi jooɗi ñorgo o wiyaɓe gaddamo ñorgo ɓe gaddimo ñorgo o wifimo ni yimmiraɗo ummi jooɗi so tawi a yeehi to maktuba defte université Tiwawon ma taw nan toon université ɓuurana mo wiyanima français o ko université toon jahata ha keeɓa doctorat toon jaha ha gona scientifique toon jaha ha gona métaphysique keeɓa carte ma tampe ɗo mbawɗa yaade aduna foof ma woto noon kaalamo nanani ko kalta ko wima o min pamani ko haalata ko taw o famani e magga mo kalta o
hal fayintum la ɗum woni kanko jibini sin cheikh ahmad tijani al maktoum borom madrasatul mursidine wal mursidati woni mo ɓeeɗo innira o hal fayintum la sin babacar e ɓiyim ko gotum nde sin babacar yahata sin babacar cheikh tijani al maktoum nde yummum woni ɗum reetu o jogorno innir ɗum ko seydaji malik sy radiallahu taala anhu cheikh tidiane feeñanimo cheikh tidiane waɗi mo ni kanko sin babacar o famani ɗum o lelti cheikh tidiane feeñanimo cheikh tidiane waɗi mo ni o famani o lelti cheikh tidiane feeñanimo tarɓol cheikh tidiane waɗi mo ni junggum ene winda cheikh ahmad tijane al maktoum eyyi ene windanimo cheikh ahmad tijane al maktoum borom jallaɓe ji o aɗa faami joni noon nde yeehi ha mana sohna asukan on jibini sin cheikh on jibini al abdoul aziz junior enen mbiyata junior al amin on jibini ɓen sin mansour yummum ko cuballo lebu hal fayimtuma la on jibini sin cheikh o nde o jibini sin cheikh o tawi ɗo banggue ñaamo o ene winda cheikh ahmad tidiani al maktoum bindol laamgol ha yurti less ene winda ɗo e becce he fayi banggue ñaamo cheikh ahmad tijane al maktoum ɓuɗbu yummiraɗo o huuli noon o haalani sin babacar ari waɗini jiime makko omo woni liir o mooshi sin babacar ne andi ko haali omo andi ko sin babacar haali sin babacar suddimo deƴ sin babacar nelani allahji saydou nour yo ar allahji saydou nour ari allahji abdoul aziz dabbakha taw nani sohnajo heptima winomo so sohna o dañi ɓiɗɗo innira kam o kanko sin babacar o wi noon allahji abdou o jaaɓi ɗum allah saydou nour ari o wi allah saydou nour kanko sin babacar ɓen no nder ƴeewa koɗo men o allahji saydou nour naati demal ngal tawi cheikh tidiane jodde makko omo woni lire allah saydou nour jaggi becce ɗe jaggi banggue ñaamo allah saydou nour yalti sin babacar wimo ko jiiɗa o wi mi yi martaba momi meeɗa yiide mi yi martaba guila annabi nuhu ɗi mo cheikh tidiane moftuno ha cheikh tidiane hepti ɗum kono mi yi martaba o ene ari kono aɗa andi ko jinmi sin babacar karam teddungal gueɗal ngal allah waɗe makko e kala neɗɗo kucciɗo yeeso makko ayi waliyu allah wonɗo tolnoto kala jiiɗo yeeso makko mayantumo ala ko mbawɗa hen allahji saydou nour wimo alay saago o dumbe o wona nder o natta yaltude kono so tawi o dumbaka o woni nder o natta yaltude ma feccere windere nde rewe makko te yimɓeɓe aɓe jaaha haaɓe ndeway neɗɗo ɓe natta rewrude mum allah ni bomɓe ɗum waɗi alhaji saydou nourou tall sin babacar sy ene wonde mana yenna cheikh haadi touré ene wonde kadi mana fa tabarakallah e mam ramano ngom aɗa faami de ceerno daouda dia en kamɓe muqaddameɓe adiɓe foof ɓe ndendi sin babacar tottiɓe awrada ɓe mbaɗi awrada o balɗe tati ɓe dumbum e welede cheikh tidiane radiallahu taala anhu nde alhaji abdoul aziz dabaka ari yetti ane ari ƴewde holkoɗo dañaɗo o alhaji abdou yetti memimo o moosi alhaji abdou arte sin babacar o wi sin babacar yimo a yimo o wiya hami yimo o wi ko gandumi ko fo kam de ko belɗo ƴiƴam kam eyyi kono noon allah holli kam ko neɗɗo joom rukku koye rukku makko nelaɗo allah tawatamo koye rukku makko cheikh tidiane tawatamo sin babacar wimo noon cheikh tidiane wi kam hayso mbeɗa jangguinamo hoto junggam meɗ memdemo kala mo junggo muɗum memmo hayso ka jangguinomo ka ɓoreteɗo wali so tawi ka wali ka ɓoreteɗo waliyagal mi haalani noon kam wadde makko mo arda fallodirde makko kadi ko neɗɗo mo allah humpiti gandal nder e gandal boobal hal fayimtumam la paamen ɗum ɗon allah waɗi kanko sin cheikh radiallahu taala anhu nde o yeehi ha o mawni ha o jotti omo haalda e abdoul aziz dabakha o wi sin abdou dabakha aɗa siftorde gonmi lire garɗa ha memɗa kam musmi alhaji abdou wi ahane woodi o wi aɗa ko jalannomi alhaji abdoulah o wi jalannomi garɗa mbiɗa ka luppi a wiyano yumi innere ma te tawɗa ko min innirama cheikh tidiane ko ɗum woni ko jalannomi ko wadde nde ko allah feccata gueɗal alhamdoulillahi rabbil alamina amin mbiya on yo allah yoɓan en kadi mawɓe men ɓeeɗo ardiyankoɓe kala ko wawi waɗede koye mabɓe timta kala ko wawi waɗede koye mabɓe timta alhamdoulillahi rabbil alamina e ɓe ɗowi ɓe gueddani joddade men ɓe calaki joddade men ɓe lubri en gandal mabɓe ɓe totti en wasiyaji mabɓe ɓe jañani en
fa tabarakalla ɓe mbasiyima en ko ene moƴƴa ɓe mbasiyima en keɗen nana alhamdulillahi rabbil alamina heddi enenne ko tinnoɗen ko gonɗen e dow muɗum ko kamɓe foof komin jewiti ko machallah ceerno Abdallahi Gueye yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah nurɗin gandal ngal alhamdulillahi rabbil alamina Allah kadi yoɓa junna balɗe moƴƴine battanɗe amin mbiya on tan tinnoɗe hay goto woto ƴeew wiya mataw min duuɓam keewi mbeɗa hersa toon yaade ko sukaɓe gon toon woto ƴeew ɗum jeeya kay diine ya wonɓe jiyata waɗɓe bahe nimsa jaaha janggoye ndena alqur'ana rikala ala rikala waylen na jibo i waylen na jibo doxal mi so mbay jibo i waylen na jibo i waylen na jibo i waylen na jibo waylen na jibo i waylen na jibo i waylen na jibo i waylen na jibo ye tandarum bal janna mbay amnasi nigula gat loxoy nasagat loxoy nasagat loxoy nasagat loxoy nasagat loxoy nasagat loxoy nasagat Serigne Babacar Sy borom Tiwaawan hana Serigne Babacar Sy borom Tiwaawan hana ya kamila anwari wal asrari husbiya dam waɗa handi hen ko gueɗal ma nde wonno neɗɗo Sankare Oumar Daouda Diafoɗon mi meeɗi darade min mbaɗa haala ɓe mbi kam mi haalata ɓe deƴƴi darimi kalmi ceerno Djibi Daly wi hamdou rabbi an ma haal mbimi ma haal aran foof ne jooɗi arnoɓe duwawɓe donkuɓe andugol konngol hol konngol woni min nden mi fertata yitere hami ƴeewa neɗɗo kono noon ko haalno ko gonɗi mbaɗa ñaago Allah tan ko yiino hen ko yata ko ɓural e yam ɓural e makko ɓural e julɓe kala nde won noon neɗɗo fooɗanade hunde fada ha Allah waɗema hunde nde nden ɓurata dañde maqama mum e martaba mum nde wonno so neɗɗo tottima gueɗal mum hay sa mankini kanko maw timminane kono sa duuɗanima hay sa yuɓɓini maw wi a fatano wadde ni nde wonno wona e beelama fittanu makko ceerno Baydi anne Allah jarama jarama guila ɗeɗo balɗe o noddimi o wi ceerno Hamdou Rabbi amin mbaɗa programme so nden yenti noon ko an jinmi daro kala no ene moƴƴire ko an so feewi ko an so boni ko an gueɗe ɗe ko ma goni ɗum tagi ko kalami guilnade ko wona e beelama fittadam wona yidde haalde ala komi tottaɗo ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama e jonde moon e muñal moon e hettade moon ceerno Aboubacry a haalini yimɓe nde wonno saɗa yiɗa neɗɗo andu neɗɗo o nden ɓuuri yiddema ɓuuret tengtude a haalni men Khalifa Ababacar Sy a haali ba makko a haali ɓiɓɓe makko wadde fa tabarakallah ha yettima maayo men ngo ɓeyten ceerno Hamdou Rabbi jokkorgal mum e Tiwawon e yaadu toon inde aram taw aramnaɓe jahan toon o haalan ɗumen toppirɗe wuuro wongo hirnangue ngo mbattemaɓe hakkille son ji Madina jaggi en juuɗe sappo wonko gandi hen ɗum tagui enen jagguidiren tinnoɗen wonɗo waliyaɓeɓe coyni en e koɓe coynoto ko yo Allah tabitino men so tawi to